Assalamu alaikum bandiraɓe, mi salmini on, mi juuri mon, miɗo namdo so tawi oɗon celli, minen hamin celli hamin e jaam, eɗen ñaago Allah kala to gonɗon yo jaam wone mon, nden jaam woni ga. Garti ɗo hannde no kewɗon waddini tan, kala en dañƴen kadi saha mo jiɗɗen addande bandiraɓe ɓe hol geɗe ɗe jiiruɗen kadi holɗe gollirtoɗen e ko faare informatique taw e ɗemgal Pulaar gaddanen bandiraɓe ɓe kadi jiya naftoro. Eyyi ko ɗum woni hen darde meɗen noon ko wadde feere beele AB Connect kala suuha jontuɗo e jiɗɗo janngude ko faare informatique taw koye ɗemgal Pulaar wawa hutorade AB Connect, ndaara hen vidéo ji, ndaara hen kadi famuyaji, ndaara hen waajuji ɗi wawi hebde pour naftorade e nder golle muɗum. AB Connect noon ko pour gollowo, ko pour jangowo, kala jiɗɗo janngude, kala jiɗɗo gollude ko faare informatique wawi arde hen naara hen ƴeewa hen ko wawi naftorade hutoro taw koye ɗemgal mum. Enen noon darde meɗen ko pour informatique wawa janggede e ɗemgal Pulaar, eyyi ko ɗum daariɗen, ko ɗum golleten, kadi ko ɗum jiɗɗen wona. Eyyi bandiraɓe ɓe kadi eɗen ñaago nde ɓe darto hen beele ɗum ɗon ne wawa wonde. So ɗum woni tan ko enen foof naftori, so AB Connect mawni ko fulɓe mawni, so AB Connect yaaji kadi ko fulɓe janñi ɗum. Eɗen jiiɗi kadi bandiraɓe ɓe mbaɗa abonné chaîne he, mbaɗa partagé chaîne o beele mbawa naftorade. Eyyi hannde noon gadduɗen ko gueɗel gotel ene wiiye fichier temporaire. Fichier temporaire woni holɗum? Ordinateur holno aadori. Eyyi ene wawi hewɓe bandiraɓe ene mbawi nadde e ordinateur mumen jiiɗa uddirde page internet, walla jiiɗa uddirde dossier walla fichier, affaire nde leela, wonay tournude, ene tourna jomum jooɗo ene fada wona minute aji ene fada e ronka yo udditu. Ɗum heeɓi enen foof, kala kutortoɗo golle ordinateur mo alna ɗum paamal no feewi taw ko paamal ngal luggilngal ene wawi habde, ene wawi kadi darade ene fada. Eyyi hannde jiɗɗen hollude bandiraɓe holno mbaɗɗeten ha ordinateur men ɓuura yawde e kono wayni. Eyyi ne woodi noon gueɗe kewɗe ko tagata ɗum. Ordinateur so leeli ene taga taw ordinateur o ko mawni, ene wawi taw ko disque dur o waɗi saturé, ene wawi taw ko mémoire o manque i, ɗum ɗon foof ne taga. Ene waɗi kadi goɗɗum ko gaddanɗen bandiraɓe hannde woni ko wiyete fichier temporaire. Fichier temporaire woni holɗum? Woni kala ko ordinateur o nanno e internet, walla fichier ji, walla dossier ji, walla répertoire uji, ɗum o waɗata stocké koye mémoire makko, ene wiye ganduɗa ko ɗon waɗata fichier temporaire uji makko, ganduɗa ko ɗo o fadi tan hawo ƴeewa janggo e jaam so sohloyi ɗum ɗo o addoya. Hono no gonirta e nder suudu ma ni, jogoɗa bagage so a sohlan ɗum joni mbiya yomi faw ɗo ha hami daña hen haaju, aɗa fawa so ɓooyi tan wontata ko jowre ganduɗa taw nde alanama gartam, nde alanama kadi nafoore, so tawi tan añan weddade walla añan bonnude walla hokkude walla lubde, joƴƴina tan ene jooɗo jowa ɗum e suudu tan ha suudu heewa bagage mo ganduɗa mo naftorta. Eyyi ko pour famnude yimɓe tan ko noon wayi. Fichier temporaire kañumne ko noon aadori. Ordinateur o joƴƴina so ɓooyi tan heewa, wawa wasde ɗum ni, so ɓooyi tan ordinateur o kadi tedda, wasa dañde possibilité holno wawide wadde chargé fichier ji muɗum. Eyyi hannde ɗum gaddanɗen bandiraɓe holno mbaɗɗeten ha ordinateur men hooya, wawa yawde taw wona ene mofta ganduɗa gueɗe ɗe ganduɗa wawa hutortaw kadi naftorta hoɗum joni joni. Eyyi fichier temporaire noon eɗen mbiya haade continude ɗum ɗon, yo bandiraɓe enen ñaaguete nde mbaɗata abonné chaîne he, nde mbaɗata partagé chaîne o, ene kadi nde namdoto namde so tawi enen jogui, enen sen dañi jaabe mum mbaɗen jaaboɗen hen. Eyyi fichier temporaire seɗen jiiɗi hebde ɗum ko ene weewi, ene famni. Sa joguima ordinateur ma, ça dépend e modèle joguiɗa. So tawi ko Windows 10 walla so tawi ko Windows 11 walla so tawi ko Windows 7 walla Windows 8, an andi ko joguiɗa e ordinateur. So tawi ko enen hande mo vidéo mbatten o joguiɗen ko Windows 11. Windows 11 woni dernière version de Windows. Windows 10 joguiɗo woni avant dernière o. Mais ko wawi wonde hen foof, so tawi a jogui ordinateur ma,
a yi suuriyam ɗo moni démarré ɗo henna aɗa jogi ɗo udditorgal ene wiye recherché. sa naari hen mbaɗata commande ko wiyete mbatta ko pourcent temp pourcent ɗum ɗo oɗo commande pourcent temp pourcent temp pourcent. sa windi ɗum e ɗo henna to sara moni to waɗi démarré windows logo windows ɗo a windi hen pourcent temp pourcent ala goɗɗum ko mbaɗata sowona ɓoɗɗa e touche biyeteɗo entrée clavier ma. sa waɗi touche ma entrée o holluma kala ko wonno ganduɗa ordinateur e mofti e fichier je ganduɗa ko wiyete fichier temporaire mo ganduɗa omo jowi e nder makko taw ala ko naftorto pour l'instant. ɗum ɗo woni ko teddinta ordinateur. so tawi ene waɗi dépendre noon mo ganduɗa ordinateur mo ganduɗa mo lawƴata e saaha fof. so tawi aɗa jogimo ko juuri a meeɗa wadde ɗum sa waɗi oɗo commande pourcent temp pourcent a waɗi entrée ma yi kene woni liste mo ganduɗa juɗɗo e nder ordinateur ma taw ko fichier ji ganduɗa ɗi o sohlani walla ko fichier temporaire wiyete. ɗum sa gayni tan a waɗan sélectionné fichier ji ɗi fof. sa waɗi sélectionné kala ko woni ordinateur he a gayni. sa waɗi supprimé mbaɗa supprimé fof. sa waɗi supprimé a waɗa supprimé fof. waɗi hen gueɗe noon ɗi wawade supprimé joni joni. pourquoi? Parce que woni koye wadde utiliser. o wiya cette opération ne peut pas être réalisée car le fichier est ouvert dans Microsoft Teams. ɗum tagi min to gommi ɗo mbaɗa waɗa utiliser Teams en même temps. donc ɗum tagi o wawa wadde supprimé. ɗum noon bandiraɓe a waɗat ignoré tan. sa waɗi ignoré o continue ko waɗatno o wutta fof ha dow ɗiɗo 4 walla 5 ɗi ganduɗa koye majji o woni wadde utilisé pour l'instant o wawa o wiide mo eɗen effacé par ce que mi sohli kala ko sohlano e majji o waɗi effacé. ɗum noon tagi ordinateur ma ɓeydo hoyde joni o hoya o ɓeydo yawde. e bandiraɓe on calminama mbason yejjidde wadde abonné chaîne he ko ɗum gaddannomi on habe connecté salmini on mi juurima on eyi ha yeeso man gaddu vidéo ji goɗɗi pour bandiraɓe mbawa naftorade. on calminama on juurama. merci beaucoup.